Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi wadduha. Mi wondiri beetawe. Anndi beetawe e naange hoore jiida. Beetawe ko tuggude 9 heures haa midi en, ko wiyetee beetawe. Tuggude midi fewde tusubaar wiyetee naange hoore. Allah wi mi wondiri beetawe. Wal layli. Allah wi mi wondiri jamma. Iza saja, so tawi deeƴi. Jawaabul qasami o ko ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Anndi woni sababu aaya o jippaade? Kono Rasulu sallallahu alayhi wa sallama waɗiino sahaa gooto. Aaya Jibril wayri tellaade makko. Wayri tellaade makko. On sahaa joom suudu Abu Lahabin ene wiyee Ummu Jamil, are makko. Tawi mo anndi ko gorgol makko. Ko keefeero tan, kono ko gorgol makko kam. Tawi mo jooɗii kanko Nelaaɗo Allah, wiya Muhammad, inni la arju an yakuna seyɗanaka tarakaka. Lam arahu qurbaka munzu laylatayni aw thalatha. O wi mboɗo sikki tan seyɗaane ma o ko goppuɗo ma. Seyɗaane garannooɗo e ma o. O wi noon Nelaaɗo Allah. O wi seyɗaane garannooɗo e ma o ko goppuɗo ma. Mi yiyaani mo, omo jooɗii sara ma fodde jammaaji ɗiɗi hannde walla tati. Allah jippini aaya. Won konngol wi ko wahyu leel tellaade. Haa ɗum muusi Nelaaɗo Allah. O ari to suudu Kaaba. Omo nodda Allah, Allah jippini toon. Won konngol wi kono ko Khawlatu. Anndi Khawlatu ko korɗo. Subaka fof so fini dado haa tiiɗa faya galle Nelaaɗo Allah waɗa liggaade. O wi ɓoosaaru rawaandu meeɗino naatde galle Nelaaɗo Allah. Ɓoosaaru ndu ɓennoy nder huɓeere haa heɓoy les diwa maayi toon. Nelaaɗo jooɗi balɗe, Jibrilu araani. Nelaaɗo wi mo, Khawlata? O wi naam. O wi won ko kewe gallam he, Jibril ɗe balɗe fof araani. Ƴeew, yaa fittu galle o ƴeewa. Khawlatu wi, ƴettumi pittirgal, naannumi ɗum les diwa. Mboɗo fitta, mboɗo fitta. Ndeke yo ɓoosaaru maayndu nan toon. Njaltinmi ɓoosaaru ndu, mbeddoymi caggal tan. Ngartumi tan, njiimi Nelaaɗo Allah ne siñña. Ene wayno gon jaangaaɗo no wayata ni. O wi kam, suddam, suddam, suddam. Cuddumi, Jibril telli. O naamndi Jibril noon, holko haɗi ɗum arde e makko no yiɗiri ni? O wi Jibril wi mo, mbela annda minen so galle rawaandu nan heen, min ngarata e on galle. So galle portele sene galle, min ngarata e on galle. Nate ɗe, nate ɗe. Kala galle baɗɗo natal, on lelon en ɓikkon tuuba dalli en. Fof so ngaren galle maleyka arta ɗon. Moƴƴaani. Binndol boɗewol, binndagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.